sallallahu alaihi wasallam o julde yimɓe o gayni o yecciti o yimi haalana on hunde onon fof keɗoɗe yimɓe keɗi o yi kala julɗo salmini jogui ayatal kursi ina heedi moye nadde galle makko aljanna guite makko nattude yiide galle makko aduna o on nani ɓe mbi aha min nani o ƴette mi hokki on jiɗɗo fof ƴetti yeeyi ha janggo ɓe juuli ɓe calmini o yettide yimɓe o wi Allah hokki kam mana leydi ina woodi nangue men gue no fuɗa hen tello ha timma duuɓi 40 wawa yettade ɗoli haade kayri leydi ndi woni hen ko malaikaji tagore ɓe ganda iblis ɓe ganda baba adam min tan Allah ɓe gandi koɓe rewoɓe Allah tan ɓe meeɗa wobde hay goto nangue men gue ya hen duuɓi 40 yettaki ɗo haade so tawi a juuli a gayni a janggui ayatal kursi Allah no tottuma baraji mabɓe koɓe liggi fo laman juul woni mana ha joni ayatal kursi mana ha joni Allah tabaraka wa taala kañum sifi hen mana hoore mum Allah walla la ilaha dewteɗo ala illa wasana kanko alhayu duumiɗo e gurdam mana mo mayata alhayumu mana ceniɗo ba mana ɓawɗingol hay goto fewjantamo kanko tan fewjata la takudu jagatamo sina tun mana gonɗi Allah gogata ɗano mum mana o ɗanotako lahu wonande Allah gogata ɗanotako Moussa winomo hol sababu tawde mbiɗa tagui adama hono tagore ma ani adama nandi adama no goganaɗano Moussa yaadino e Allah hano ndenɗirago to wela ko namno Allah kam wimo noon haɗa nde o namni yiide Allah ko ñande hen tan fitinare nden tan fitinare Samba walla Demba ne jooɗade ɗo yami yi Allah walla ngaren hollo on Allah ala ko yi mbiɗa holla on no Allah rewrete eyyi min jaaɓi kono ngaren hollo on Allah moftu Allah ma min jiiɗa yiide koy moftu hani wiyande tan ari hadisul kursi naɗa ina ɓurodire toon martaba Allah no hollaɓe hoore mum nelaɗo wi emin mbawa hattande ya an Allah emin mbawa hattande yiidem o wi beele no lordo goto moon ƴewde lewru jamma lewral sappo tati nelaɗo wi lordata woyi noon kollirtumi on hoorema ha mbawon mi yiide hokko on sembe mum mi tello e on martaba ɗum ko Allah wi e hadisul kursi ay kono ɗo e aduna he gaare mi holla on Allah moftu Allah ma min jiɗa tawde ko Allah bonno saabu tawde ko Allah maayo walla ɗanoto walla ñama won yara wona gonga cemti aɗa mi holluma ndewɗo Allah jaɓ wonde joomum kono mi holle Allah wiɗum yo moftu Allah mum na gonga o yeddu daña baraji Moussa wi Allah mana ha joni mbeɗa ɗano Allah tabaraka wa taala wi Moussa janggo mami jaabi hande noon won taw ko pawanmami on ko cantanmami awa mana ɗas mbiɗen bool tasa waɗi hen ndiyam ha heewi sotti Moussa wi moftanami en tan kooli hande yeeso leydi kala mum o rondi bool kew ndiyam Moussa juulata Moussa sujjata Moussa jandata tawet Moussa suɓinta sa salmini Moussa wima ala oli Allah ne resni min nane hoore men bol kewɗo ndiyam sa dillita ɗum tan to desnal Allah wona noon watte Moussa wondi hen balɗe jeetati o ɗanaji o ñamani o yarani o jooɗaki o gogani balɗe jeetati bisimillahi bawɗo yimɓe fof o tebbitimo ɗoygol wawi foof ɗoygol tebbiti Moussa doole 50 annabi bool ummi dow kañum e Moussa fof telli bool arini yippi ceerno Souleymani Baal o wi ndiyam so rufi sa wi aɗa ɓoftata ko ɓakki kono a dañata ndiyam ɗum noon bisimillahi a haali gonga ɓe min jeeyi ɗumen min jeeyma min neli ɓe e maɗa i kono Moussa asamanuji jeeɗiɗi min tagiɗi min ƴeewi ɗiɗi donki deeje min tagui mana ngaari ina waɗi 100 koyngal 100 Allah mana darima e leydi koyɗe mum jeeyi ha leydi jeeɗe ɓiiri gallaɗe mum jeeyi ha asaman jeeɗe ɓiijo ƴongo ngo rondima asamanuji ronki deeje mi tagui guri kanŋe ina peesodira e arte kursi e kala ko woni hen mi fawi ɗum mana e dow ngaari ndi malaɓe e dow hen rondi asamanuji ɗi kamɓe fof ɓe cinñi ɓe dow deeje kami mana ha joni hayre mbanmi ɗum less mana ngaari ndi dari hen ronki deeje hayre nde fawmi ɗum mana e keeci lingu lingu woni signe ronki deeje lingu woni koye nder gueji maygo ene signe ronki deeje mana gueejo fawi koye hendu hendu ndu ko min jogui ɗum e junggo Moussa kiɓa somi gongi noon Allah wiyata gomde Moussa wi wata gomde Moussa wi Allah wata gomde sa gongi ɗum hippo no boolam o hippori ni bone waɗa ɗum lingu Allah wondiri nun wal qalam eyyi may garu hen mais ko ɗum noon Allah gongata wota Allah gongata nowire addata ɗum ko gueɗe tati kala ñaamowo ina heewi
kala jaro ina ɗom kala ñaamowo ne heyɗa kala jarowo ne ɗomɗa kala ñaamowo jarowo to heydi ɗomɗi ene tampa kala tawo gomo fof meeɗa ɗanade wala yauduhu sohlinta allah hibduhuma nden ka majji ko woni e leydi asaman o wal aliyu kanko woni towɗo e mana al asimu mana mawɗo e sen mbi allah ko towɗo tan allah woni ko dow asaman nden holden o wonde leydi gadaga sen mbi allah waɗi ko dow asaman nden holden o wonde leydi gadaga ya allahu ya allahu ya allahu allah tellina ardigo togoy ilam ya allahu ha maha suudu ma kunda ya allahu ha ndesa debbo jibina ɓinguel sinno allah woni ko dow asaman hol kalano yo allah ala allah ala toon ala aliyi towɗo e mana allah ene nokkuji fof goɗɗo wi hay nder duuse kabine o wi eyi kono mi elmini toon ko gandal makko won toon wona kanko tanazah senima nadde e kabine kono gandal makko en toon saabu goɗɗo toon o kanko waɗɗum toon eyi ɗum noon koɓe elmini gandal makko wala aliyu kanko woni towɗo e mana al asimu mana ha joni mawɗo la ikraha bawnugol force ala fi diine din yo yimɓe naate diine bawnugol force ala haɗi jihaɗi yamrede haɗi jihaɗi yamrede ka tabayyana mana ayo ndeɗo simore woni premier arwande simore tellinde madina tawi nelaɗo yamiraka jihaɗi la ikra fi din haalde yimɓe tan maltodira men masodira men mbajoɗa ɗumen o yamiraka nden diine ha o yamiroya diine ay capanɗe jeeɗiɗi gaari eɓe kaaɗi haɗe ha allah telli noon usina lillesina yuqatiluna bi annahum zulimu ɗo inna allaha ala nasrihim la qadir ay 37 walla 38 to suratul hajj eyyi telli yo nelaɗo haɗe wi julɓe so toñama an kadi yo kaɓe te so eɓe kaɓe mami walluɗo wawi mabɓe no feeto ɓe betti ñande hen eyyi ɓe puɗɗi noon haɗe capanɗe jeegom e gol walla jeenayyi nelaɗo haaɓa e nder duuɓi sappo ɗi woni madina ɗi ɗum noon wi ka khalifa rasulullah aleloto ha nangue e hoore mana so yiiri hay goto natta galle ma so neɗɗo ari ma audience ne yiima nde ari fof tawata garde a penat ka khalifa nelaɗo jiltoɗo kalis kono a wona khalifa nelaɗo e gonga ne nelaɗo fiɗi fof nder jama jooɗi ina yewdida yimɓe ne haalda yimɓe sono ñaama junggo yimɓe ɓe wattu kañum yimɓe juldanno fof neɗɗo sohli fof namno haalne kala mbiyaɗomo sellani o yaha toon so nelaɗo juuli subaka salmini wiya hoore moon koyɗol mi haalana ɗum holmo sellani mo arani julde subaka mi haalana ɗum ɓe mbimo lawol gotol abou hurayrata caggal madina hoɗi ɓe mbi yitere makko no musanno hanki ina wayno ñawguide fuɗɗi nelaɗo ɓornaki faɗo